Haa jooni hare nde ene jokki, hare nde fuɗɗaandi ke gula subaka, caggal noon nde police ɓe naati e nder duɗal jaaɓi haaɗtirde Cheikh Anta Diop. Haa ɗo noon cuurki ene sooyne e nder duɗal ngal, étudiant ji heewɓe noon paɗɗiima e grenade uji lacrymogène e wiyde yoga e maɓɓe. Won e maɓɓe noon ndogi ngam hoɗde, heddiiɓe noon nana njokki werlaade kaaje e police ɓe, e puɗɗiiɓe emen duppa noon leɗɗe ka dow laabi e nder duɗal ngal, cuuɗi safrirɗi gonɗi e nder duɗal ngal ene heewi teɓ e wiyde noon yoga e maɓɓe. Étudiant ji ɗi noon mettini no feewi ko police ɓe naati e nder duɗal ngal. Police ɓe noon ɓeydi limoore maɓɓe, sabu noon ko ene tolno e otooji jeenayi ɓeydiima e wonnooɓe ɗo ɓe, duɗe gonɗe e saraaji duɗal ngal. Kamɓe fof noon ɓe nguddi ngam dogde ko ngannduɗaa woni hare nde. Anndu tan ko étudiant ji noon, gila e yontere faltinde nde eɓe namdo joɓdeele bourse ji maɓɓe, ɓe mbi noon ene tolni ko ene tolno e lebbi.